jam tan gonde jam tan ana ina on kiri jam tan ala jam tan ira hono jobbo jodo ga ada dam jodo hare dam jodo jodo hare jodo asara ono ala jam tan gonde jam tan ono hen ala no mi yawniri made mi buri ma yoni karle alo bani do bani mi do bande ko mi yoniri on ha ko buri ma on kam ko nira on boppi men ko sare nde way ni de wallahi sa mi yara yaade ni rambale yi kam makko bam nodde kam boy kam e wono on bayri on boppi galle o wala ngala mo ro kera woni bimbo kera kala dini do ko buro muro gillan neddo yotti ko dabbarani ko ba heban wada seda dum do di ko neddo woppara musiddo mun wala bibi boppi hono ka jobbo jam tum ngoni jam tum ngoni jam tam ngoni jam tan na badde ndungu jam tum hono en ando ranjodi ran bono ando ranjodi bure mare pidin to ko ba ton pala mi yaade do ni ton palla yaade wana ana moy ko don ton tam ana do yettiri yo 10 000 ana yaade ko an ko ton pala are nan do e mi do taram mi yahi joni ona nan banda o kam pa mo kamo pa la no fon o hay ko da do pa beana o kam jojo ha beana e banu fon monde ona jam tan jam tan jolla atame tande na hirande ha bay ko la wada ba to men kaw hirande e hono jam tan jam tan woni bayrandira ko endrama on bobbi men joni ay on ni ma me de do sade muro do bimi ko jolle am ya ha ay ko tande bi mam jolle ya ha le rinde de sare mi yara be rewbe tande ay dum di nyome worbe di nyome otoji babbi none ma woni bimi haajuji kewi adna be pi gore be ko haaju mi yara sarde ko ni way sarde be nyallinta jemma ala balagol jagol tan won ay bimiro meden be ko boyodo on nyomotaaji kono do rewbe be burta nyamaade asal yimbo yawno hirande badde hirande yam dole faatu bismillah do hande do hande do ko fula do wala on tami hori mi ani dum ke jamo lacciri minuti galle bande pati mama dianda bo eno ko dum gandude pati mama dianda bo so kam sodo kiso farmara gara kisse patte binta patte oni baade dum haalanta man be boni bibbe daka be na ka lacciri la ngel to kon naba be vacances be jahni hikka be jahni sel be jahni imam ay min nyalima muri boy sodo ay boy sodo nene patto kisora mi haari ay sodo kambiya ni yo bismillah lacciri be bela naga dum ko ni lacciri be gandal baba ni ene dum gandude lacciri bismillah ko hannone do ladde do ladde aja bismillah azar patto boy patto aja bismillah bismillah ina nyamara bismillah ko mi haalanta ma rek bada feere be ma suka be jaha be jaharon ay min nyalina ham murid ko de bayere ma jaaw kala ko badan dama momema alni mo gonga nyamde di weli nyam lacciri kam dum ko e meden joni bo nyamde ko yolani ma ankala de wana ko tarbe gonde nyam di gore mabbe ngudum wana din to dema be bo piro anduma wana hege bata kala hege wasa ene ko ngam min no wana mi gore jamaale nyam boy papa mawani papa bi papa mawani balle be no ma halande boy binta no dido binta me ada no dido amnodi mo kan mo fisa langol mo fisande mo wotinna e wonde ho mon ara mo arda ko mo ara goddo fu makko ni dawol nama bi an jogi ko biddo kari wana on odo kera wira toujours an jogi biddo gonde France kan toujours ko monanda on toujours mo on ko sel gama ko non tigi way mi nandi do monani dum monani no mo weltoro ko mojo ko mojo banda an kamanu tinni de buy wana sen nyam be ganda la ciri be ganda dum be nabe ron to fula do be demoya be ganda la ciri akala woy o chef woy o chef de bismillah yo nanga dana man ga nyam am nyam ko ni jobbo nyam be bol yo hewno mi haari jobbo nyamen ene ko ganda la ciri ganda mi haari ko ma gada de nyam men o nyama bismillah to be do angala not falma nap do boy do farmara weltima buy bismillah baba mi
mbina pare ak tan ni ya habir yo dore dem so yande ande wona ay goɗum wiide Amadou Ga nande anan ɗum wiide a waɗani ɓe lacciri am ɓe mbiya o kanko hema ko Amadou Ga yede ha ɗum ɗo wona fittere bismillah fito so bari ɗo koye mon min no mi yeman ɗo ko galle meɗen woni so gari kam no mbaɗani hen ko leñol ɗi saɗi de ɗi saɗi so gari hen nangue ko galle meɗen enen mbi godi jom ari am woro mo janama naɓeɗe koye mo janan si a ñalama ɗon sa a ñalama gara kisfuɗa tawi jobbo toon ngel ɗo kam ngel ɗo ɗo yeri woni yoɗi yeri kadi ka yerna heɓata ɓiɓɓe meɗen woni mawnani taw kañum kanko ñamɗo ɗo oɗo ko an tan arti ɓa an dula goto ɗa ni mbaɗa ɗo no gara dula goto ɗa mi yara he Dakar ɗo ha mi hawra e maɗa kono noon debbo ko noon de debbo wiyama ko wiya no jooɗo jooɗo yiman no jooɗo ɗum tan kanama tinno de jono mbawa ni neɗɗo no yaha kiren taw neɗɗo no yaha kiren neɗɗo no yaha faɗam neɗɗo kam ɗin weltide onon tinni de onon tinningal Allah heede par ce que mi wawa wiide heewani no ɗon ni eyi mi weltima de ansal weltima boyi onon kam ɗo ala ko neɗɗo wawi on haalande soko Allah eɗan darle ano humpiroro eyi min humpiroɓe tinir ɗo ko an ɗo ko an jogbalde ɗo so yehi ham ɗo ko ka faade ana paɓɓe gale ɗo wona ayi ko ɗum hatta kam ɗo arde na paɓɓe ɗo ɓenen dendi ɗum hatta kam ɗo arde de garmi ɗo yo mbaɗa noon kam garmi ɗo yo ɗum hay wona wonani enen dendi hen o ñamtat ɗum mbimi ɗo paare ɗimboyo bande ko waɗanta en ko ɗum ɗin saɗi enen dendi hen o fuladu ɗo Dakar ɗo heeɓino no maɓɓe ni tato bande ɗo heɓe tamparani minen nomin jarani nomi yara yadani hakkudam he Allah o nomi yara yadani makko sanude kam mais ɗum ɗo nawino wona hoko woɓɓe no han hoko woɓɓe no han koɓe jiino pullo ɗo woni han tawa ɓe ketini jommum o ala hunde lawol gongol ɓe dewata kono makko noon ɓe ɗi beddaji mboy kam arkirtode enen dendi hen jobbo enen dendi dayi hunde bisimilla e wuure ma amin amin yo Allah wat he maɓɓe allahuma amin amin yo Allah danduɓe karaye ko sa wonɓere dow he wonɓere Allah walluɓe kala koɓe paama kala ko miijiɗa ɓiɓɓe maɓe ko Allah waɗanma ɗum amin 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 no Allah waffuladu heewa waade no maɗa ni allahuma amin jobbo no Allah waɗ amin amin ɓenamde heewi o amin min beltima min beltima jaram bugulari jaram bulari jaram bulari bisimilla jaram mbaɗa jam bisimilla muno ko waɗima hissade a haari an hirande meɗama ɗo diñede mbiɗa haari hirande diñeɗo mbiya a haari Allah andi a haarani mbiya a ñamta yaade lacciri farmata kal ɗo nodda hirande wi o kañ haari nodda ɗo yiyama an haari onon cikkuɗon minen ɓe mbawa ñande hirande fama mbiya on kaari joom o okke kala ya soode yaade yiyama ko bilos dore soode e mbuur minen min ngala on kaalede so hirade diñama ɗo han ko ñama so ñamani e ɗaɓɓon ɗo jaara wona ɓiɓɓe pattonon jo nandi min andi ɗon ko kalnamaɓe ɗo ɓe keeɓi ga wode bowɗo ga noon mami on hoora mi heɓano feere mi ñamtano lacciri wona haala ñama lacciri an koye ñamde ko ñama lacciri fonima no poɗɗa ɗon hay ko ɗum goɗɗo e goɗɗo kala noon aw yaw ɓe keeɓi ɗum wowde ɓe keefi ɗum wode ko ɗo ɓe jibina kono maɓɓe fuladu rongoɗa ɗum palam ɓe gandi hirande ñande kala diñaɗo jonde mbiyoɓe kaali ka en gandi hay goto okkaraɓe ɗo kaali ɓe jaaɓe coodi en goɗɗo boy ala ko taw ba ya hane ana bo sa ana wude an bura wala balani ala ko tambi ala ko tambi wala de mi wayni mama ya ala no way an horo bayda ba ko jaara do ka wayni boy mi muro en do mina asa ana muri no hawro hejiya kan kala horo he bande tawana angol
mi sikko neɗɗo ko yata ko fi hande ɓuuri welde haɗa hollire yeeso maɗo par ce que anani yeeso ma koye laaɓi ɗo mi hande mo mi ata ode hono omen paaɗa oye paaɗa ɗum mantin ɗo voilà ɗon neɗɗo hisso noon gueɗa paye koñe golgoloñ kañ minen kesodi on gelnanko mi fantaki boy o anini yimɓe bomi fataki sa ñamde booli jana andi ɓaɗani han hanko juma ko ɗum en mbo dow meɗo lacciri ɓayani ɓe ko lacciri defara ñande juma fa wona se tawde mboyo mbo salminima mbo wayri e yiide mbo weddinaki en surtout min par ce que yimɓe okkono kadi kemi dogi mboyo mbo foti okkude ligguey kono ko janggo wata wonde mboy noon tinno e janggo mbaɗe feeta e mankaji hen ko kono noon min nde mi yaha mi anda mais boy mais mo addan nuɓe ɗon ko extraordinaire nuɓe mbaɗe hono ɗo mais ɗo mi haalnama tan ɓerde ye ala ka tan ɓayde men kisotoɗo maire o wi pa oyo koye ma o arani ɓa on no ɗi téléphone yata he goto binta pari waɗi o arani koye o joma boy to ana mo se andi jeeɓe simi tatana jenggeɓe toon non cañɗon pa o wi mo ala kono kono boy wonani boy en mbalakirano ɗum tindigol yonanta wole ko jahammi ɗo ko fi meeɗima haalde ko ye boy a haali ko ayla meeɗa kam tindide kono ay rowani kala he ko en duulewru kala mo assude voilà mais hoɗo te kallama ko wonno rowni tinnoɗa hikka ha wonani hikka ye doy ko hikka on moom hikka ha mo assude wona mo asani no mo assurange jaam o wima par ce que chaque année rowni kala ɗo gonɗo ha mo goto combien de lebbi jeno mon lebbi tati ɗo mo woni hami hono ay boy ni mi haɗa noon kam hammi mate par ce que mi yadane makko nira ni boy imam bon ka sengro yaade kono andi min hersodire mawɓe heeɗi koñ man hikka tinno hakke hikka on sel yaɓi no ko assurange jaam ayiya kono yamadou wino kam o to bagal o wi on mi o kata o wi neɗɗo ɓoy ɗum nani mi andi kam hikka a perdima ane makko lakata afan taw wona bis eyyi si allah jaaɓi hikka warano woni joni noon fammiɗa ɓeɗo hirande mi aɗa quoi lowlonide mi hami ɗo ha wona ɗuman mi yettiɓe ala ko yiɗaka ɗon ka wata hono wattu mom hono dow hen quoi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وعليكم السلام صدق الله العظيم. وعليكم السلام. موني جبو جارama ana raw janggaraw seeɗa min jangana mbimi ko noon de bani ñalɗo min toujours mi faldema wiide na jangguinam seeɗa andu neɗɗo kewri ɗi hejiri ko gonga no mbiɗa ni ko noon tigi hono hen ala ɗum jam tan gonɗa jam tan he mbimi ndeɗo saare wuli ɗo ko haɗo haali neɗɗo muraɗe mbimami no wonni nomi yara yaade he ɗi beddaji ni mi hawri ɗo he balde balde goro balde ha bon en looɓani de hi bon en looɓani ha no ɗum ni ala mboyi kam e jobbo oto jarade mbimi wona ina sarne wayni de mboyi kam awa jenjotoɗen do galle mbimo koni ala an kala tenkinam tam ya mboy o boy kam anandi hanko aljuma andi ɓiɓɓe makko ɓe ko tubaɓɓe te makko aljuma yo mbaɗa lacciri aw ko ni min jaahi ɗon neɗɗo yetti ɗon lacciri hirsi ndi makko lacciri foti welde ni baalo amen imami boya makko debbo he neɗɗan kagal ene gawli ɗo ko ni imam no men kirtoɗo hirtade ne men de iran bimbo a neɗɗo waynima no yaha ɗore janggude bimam mbo yahiro de suudu rombo fali wona mbusu he mbaalo wala ko bimam ala ko joɓe mbaalo nan mboy mi o kamaɗe ɗo subhanallahi allah bimam bande ko kiɓile ganalaji wona gani la wonni de e wona ɗe malien ɗe goɗɗi ayahonoɓe wirade aya min oɗo mbokki kam taw mbimami o baldera kono mbo wanoɗo taw fula kunda e pigonoɓe ɗo ko noon mbano e ko ɗum ɓe ngala baso mi hersumo nan ayina mi hersumo mbimami mbo yeehi haaradede mbo fanni mbo okki kam mboyi kam ɗo onon goodi mbimo ha mi du'ani mbo koyo rigui rigui mboyi wara on bayrira mbimo mamin bayra min gar ɗo yo woda ko kokkuɗamen garmi yo woda ko kokkuɗamen aw no min kirtoɗo hirta mi ejirima ɗum haalande no min kirtoɗo hirtade ni oɗo téléphone ɗo oya debbo ma o binta binta pari wara won mbiyaɗo wona ayi ay moyo mon foti arde ay moyo mon foti arde o jamma ɗo bimi binta de ɗim wakkil ba hirande yo makko mbasa neɗɗo kam joni waɗa feere nde watta yo waɗa feere yaha yettanomo min andu nde saare min on kala ɓalel ngel ɗumande min mi wowi ligge guesa ay ligge guesa de ɗemi wowi joni mi ari ɗo mi wara joɗade joni ko mimiroyno homi
ɗi magasin ji ɗo mbala men ɓe nana ɓe ɗo ɓe mi haaldanno ɓe nanani pulaar o siko min de jolfede boɗɗaki mbimbo joni neɗɗo haalda e maɓɓe fi wawa yeyde ko mbala ha jeegol fala waɗa ɗo joɗade rek mbalo ko ni de aduna ala ɗo fowre ɗo jiiɗa ɗo Allah tagi en koye tampere tan e joni noon ha mi juula raw ha o nanta salne ɗini ka ha ɗin tan neɗɗo juula raw juulan taw geeje safari min ara joni joni min ara joni weltima mbalo oɗo balɗe ɓuur noon waɗade a hoccata pullo ga ɓum ke poɗɗo moƴƴude pimami ko ni pimen mbaluna min gottano tampuɓe cettt ca neɗɗo no feere fowre noon e seeɗa hey kajaru ko ami hallarani ay an mi acirima ken mi jotto ɗo bimbi yo puɗɗa fittude ɗo hey mi wallam no ma wetan ton gora tan joɗɗa ɗo yo e ko ɗum kaltani joni mba hollirande ɓa ko galle maɗa mi woni galle o ko a fonno noon ade fami haalama hunde min debbo yaɓata ko kam de joni ko ana hollira e ɗo ne ɗo pi ko gorko goro wonɗo ɗum woni min ɓa andi kam paare wona o wiide kanko gorko misaɗaka ɗum mi fittani min haajam ala hen mi fittani hunde woro noon mi haalantama mene men joɓa ɗo de anan ɗum o abi ko yawre kala kollirta mi hollama ɗum ɗo ɗal ko a debbo kajaru ɗal ko a debbo hey min tankinam woni ɗal hana tampinam edi bisimilla hey fatta mi haalama hunde ɗo gueroɗa hata piiji maɗa ɗi ta nakaki ma nan ɗum na bonde maɗa neri nde wona ko ɗum kollitani jobbo horo jarani e paare o bon ɗimmi ɗo woftina hono wona ayi ɓe ko nen ɓe tewrotake ɓe nanta haala rewɓe ko ni ɗum yayo ɗum wiya mbara fodde e horo jarani fanare galle balde a bande awa milare binta am ɗon ɓaymo asi ho mbaɗi awa calminana kam bo mi ariya toon kikiɗen he basal muusi basal kono si Allah jaɓi ɗum fi iwoya on si waɗa o heɓɓe worɓe taran on mayrama si Allah jaɓi ɓoya ɗo on donaka min ana andi ko waɗi ko ran waɗi kajjaru ko waɗi ko billahi ko ɗum tan waɗi awa en guerrat ɗo ɗon sikkotiɗi anta Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Jam wali mon. Jam tan. Rafinan. Jam tan ke ba. Jam tan. Jam tan. Ina ko sima. Min ko sima. Ayo, ina. Awa sima. Nabata. Jam tan. Nada. Jam tan. Jam tuanda. Dayo ta ba. Ona ba ma. Manda. O yere munas. Munas. Ko se am ko miñirawa. Ko be jogi mi France. Ba sono. Nada.
no ga cenna bamma be ma jam dum eyo simin la ko ha mi jam jam na ali gara awa inta kira ana andu mina ro mi ngana kuni asal wiude na ko jam tan wonga hono kurji ono gerde ga la son no leer dal la son ono nana way ko jam tan wonga ay ko mi yara ana andi o ko wi o wire munas o mi wonde France ono innoda Assalamu alaikum. Alaikum salam. Alam bay, am fini. Jam tan Fina. jam hono pinda pinda hono Ala, jam tan wonda fina. Mana garte jam. ngase jam Ko sima sel. ay mi ko Awo nyango gasra mandi ko lebre ngi nefa ko jeji mami de ganna ka apare numeri. anak apa numeri Ha ha, apare. kena tare Ha. Ono jam dugas. jam tan Holo no. o wire maymuna Ah, memuna. Sema. Holo, saba. Yain. Ana pula. nani pular ko Amana pula. nana Ana pula. Mana birda? ko munas Amunas. inende Ni ko Amadou. Amadou Bangé. bate oke Holo. sama dia nana Ala. jam tan ko Wari wona. ay Ah, wa ini do. ay ni ko Ana frase mo ay jema. wala hebara jot problème hono Ala no. hono jam Ko dam da ko mo ga haji. no so jara No sambe ay do bay. Ko dam da ga ko mo ga haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neno jara wala pinno. Jam tan Para fila. Jantan. Kapan? Ay, jantan. Bada. Jantan. Nah. Jantan. Jam tan Jantan. Binda mas. Merci. Kono mainna. Hanki jam. Ana. Jam ina ona. Jam tongonda. Jam tan gon. Yo. Ono. Alaram binta. Alano. Ana badda bandu. Mina to Ana badda jango. Alano. Ana musdang. Jam Jam tongonda. Dan. Yo. Madda. Jantan. Nala. Jantan. Jam tan wanga. Jantan le. Kuni kawnya boleh. Jam tombo woni. Jam tan wanga. Ale wi ko makko haalde kam may me canki mbari do jemma. Arabe do kesirano dado telefon biɗano fori yettade hande. Awa ko ni bimi no mi wuro gallam to mara ma yettude ɓaymi yodima binta. Ono jam togonda. Ono badda liggede. Ay minen to jam. Ono badda bobol ngol binta am he. Okay. Ono badda tubakoɓe. Alano. Eyo. Jam tan min gon. Jam togonda. Eyo. Ono masdangal. Jam tan min. E mine wiya ko jessa gano ga ko ɗi hediriɗo moɗo. E hono won tumara. Galas. Galas. Haali gongal. Ne yonde kam. Toni buubi ha e to galas ni. Laaɓal maɗa guel binta am billahi ko ngel laaɓi ngel waɗi binta am billahi e binta ko ɓuuri bakkilleɗa mi miijo gilla binta yeehe France hira yo hiɗa aɗa vacance woɓɓe gila jano France duuɓi noga hikka garsani neldani jaaka ɗum Allah ko o waɗi hinde wona waɗi ko bamma waɗi saabu woɓɓe ɗo waɗima ko bammuɗum waɗono oɗo an binta ala onno waɗani he aɗa balle ko ɓuuri waɗi allahu akbar min de meeɗa heeɗi ɓiɓɓe koɓɓe ni waɗade Jam tan wonga. jam to wonta ka binta am la Ni mi aduna ma. o he binta am je binta a adere kam de paɗe jelle Wala fa jelle gonde ko pati idani ya bengon. wona paɗe jele Eh. yo wodiro wiire italina walla ko Woni to mari itali ko sare woni don kan. a sara to kala ko tubakoɓe Eh ko tuba ko non. Ndeysaan, Da so woni sele gala ngimoro do jaharo. e binta mi weltani mama Am woni pare. yo binta adani genama pare be hediro fatto mbiɗa ho go hen amar maɗane gorko makko an komi jumna walla komi hoyɗum wonano on mo ganduɗa ko gaari laamgel ngel woni on mo ganduɗa ko gaari ko ñoo ceeɗi ɗo o yooɗini luuɓa lustuma yawri yimɓe ara pigurde noɓɓe ñamta yartaɓe ay gorko makko mi sikkuno komi falji de e Ayan, ala bon ko mi jawma ɗo. Ay binta, ko an andi o. Par ce que ɗe paɗe ɗe gaɗaɗama ɗe makko golgole ko hunde worende nde. ay on mi wonami korajo maɗa mi wonami binta min miyade par ce que wonami korajo muɗum min solima e wonama kam solima e wonama kam non min miyay mi jiɗi de paɗe neɗɗo ko hawjida min ɓe sukaɓe jawarama kam joni Aci ko matta ko ay na tahi ha o immima ya o ko mawdo woni. Ngel magge ko ni wayi. Mi ma hamta. Anta mi yoniri mo no. Jam gasula. Jam tan la tan. Tan bayi no. No mi tan bayi. Allo de balle no moy non. Ayide.
boy gaci voilà ahor jan boy ana wali ajo la million ene ko o so ba biya million la merma hor jan to galle param yana akol ma yalla boy da so ay ko mi hani ma boy o yi ma ha imai kono boy boy mi yottira ram biya haɗo damgal ɗo boy o ko royi kam haynigal damgal ɗo mi hettinani mo mi yaha hambo haynigal damgal ɗo rambo dogi arde boy akol ma yalla hakkude malla boy gonɗo gilaro wani yara adana ma ɗoni pat boy ko haɗo haali baɗe keneje mo addanimɓe ɗo ala o hollimo jigu ko haɗo haali mi boy la mi mo ɓuuri santude wona ala ɗum ni ala kono ay boy bon arde goɗɗo boy mbugel ɓuuri weeɗude on taw ko mi mo wirtikata ram mi jiri bira bintara hakkude ma yalla hakkude malla boy en jahama jojoni doro boy o weyɗu haano ɗum ni ala a wi weyɗuɓe sénégal e pi batte sengo hakkude ma yalla ko danel pan pullo mo nani pula mo nani pulat mi nani mboɗo honoyre mboy ko muna moyre neɗɗo pose namo joni joni candidat daro mbiɗa kay ɓurno yawde nani bo koroma koy toon mi wona mi ande mi koto makko o ko sehlam on hay hunde ala toon o ko sehlam o mi yaha tan mi haalnamo haaju am boy ayde haali gon ayde on ran kala ɓangi ɗum boy hay ka wi kanko enen goto on suma ɗumen somi ɓañimo hestat an kal on mbaɗa récupéré vinde ala ko ɓay duuɓi sappo anan mbaɗo mantine heɓano ala ko haddata ƴey boy o hollima imma yiɗi an hokoy mais an vraiment boy hikka a goɗɗo mi hesnama weli metti andi ko falamiraw nayi kalnako hoko biye yammi mo après boy en jahata toon ye paɗen ha kikiɗe o paɗen ha kikiɗe jahen toon o joni garsumi ko haaju ma o kadi wonde non paɗen ha kikiɗe jahen toon après e Kajaru e an kam horo Binta woni Binta mo wayde ɗum yiida mi andaruma mi lamdi yimɓe o mbalaɗa an kam o koni bimbi lamdiɗamo han mbiya mon ɗani kikiɗen lamda han wiye mbo yalti an Binta koni ran faala wonirde jibinande Dakar ko ɓuuri hewde ko koni ran koni hayyade wawnanimo hay hunde wona ayi ko ɗum mbiyatmi jibinande Dakar ko ɓuuri hewde ko koni ane ani ran kañum ne oyram ha koni Assalamu alaikum. maaleykum salam Jabba. e arti Jam ha merci. eyo a tawi ɓe ɗon Mi tawi mo ɗon le. ahan Bintam kala ari men jiidi. ye mo ari E bintam men calmodiri ɗo komi welti ha wona e mawɓe fulɓe koɓe anno ko. Aha. Ko wiiri ne ina nde ande pi wuɗɗe on ñande ŋeñño hande ɗo ala ko mi anda weltima boy bintam ko ɗum Miɗo wiiri famide, ha, bollaɓe Oɗon ɓandu tigi. wallahi nam jam tan ɗo goni jam tan ɓe goni min kala mi yahoyno ɗo ha ɗum ɗo to ɗe marte bireɗe tillel tilen to ɗo mi yahno mi sodono rongude ɓaɗon ɗi jomde seeɗa ayi e neɗɗo moɗi nde jonde wallahi yiyani ko ari ɗaɓɓude ko Koniron. e waɗa biide en seeɗa ɗi yeeyata Koniron. ɗon nde ɓuuri ay sabu aduna kam Ha. ko jonde tan boni ala ɗo jooɗe Ha, ene ha. pi ko hen tan ɓe ko ni Ha, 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 ko noon jarama tigi. jobba men ha ko noon tigi imami e oɗo noon e mbimi Kajaru oɗo ɗi weeɗi de oɗo hawra ɗum ɗo amore e hawra memna maɗa neɗɗo kam o hawrana nellana Maymuna el am ko noon tigi e oɗo kala ko 1000 francs oɗo kam neɗɗo heɓata Bare e téléphone maɗa o ɗin ɗon eyo awa luɓaɗanna minuta mino ara ha mi ara ay Munas kadi a noddi papa ma eyi ko joni noddumi bo noppiɗo joni a noddimo joni eyi nante Munas kay o wi Sénégal ha fottani o kay ɗo nagguiɗen ɗum ɗum ni noon gon eyi ha mi meeɗa ga arde gonɗo ɗo way ga ɓuuri welde ko gonɗa hoɗi ɗon ya fuɗɗi yaltude a fottani mo ɗum kam kon bon ɗo kam mi weeli ha Maaleykum salam. Jago neɗɗo de so wonande kadi jaaɗa yimbo ara ɗo arde e ha ko gonno ha mbo woppanno men enen mbo wondiri quoi kanko goni laɗo ala sogale ko ala jam tan wonde yo min Tidiane hono boy hono jam tan wonde ala noota boko woni France o o wattu ɗo min ha ɓuuɓu ndiyam ha eyi minen gal foti wulde ayi wuli ɓit neɗɗo tahi ɓuuri ɓawlude seeɗa neɗɗo woto ɗo kam yimɓe mo windinay tiga ayi de hono
ala ko ko ga don dane an ko surprise wati ngon ma ay ko dum tahi ko dum tahi tahi ma hala ala ko yoni nama apa ni wala na ko bubi njaro awa mi wino vacances ko beauty ba han ari ko vacances do matem awa hikka vacances o yala nin no ala ala problème kam awa ay bunas ay ko da ko halma o arno do e o yire ça va mi mi jarani on ko gono garan mi o be no sari on no sake ay no be bay ay mama ron hana on no sake so no sano mi hatano dum no sari on no samo mi ko yitri Allah rek moy mu sare men de wuli de ka kay wuli la ko kay ko dum na de kala men wala wala na ko jaw sarde wul ha do dum ne wuli torop wuli kay he wala do de yawni im haɗa wa haade mi ɓuri ma yewde da bo on nan France da no sani de dal ko dal onon kay no sere on ana ko amul ay min no dal na kan mi diranto ba mi yahanto yeso mi yahanto bawo do ay ko ni acci an mina ma ande hinga ay an no tajirda ko sanji no an mina ma ande hinga boy ko da mo ngitto men kam ko do wadi anam no saga boy France wele de ko weli gara wonti sawana gulen kule boy an joni hi ma woni ande sa ko mi ɓuri ma yewde o kam mi weli ha mais ko se ta mi wul ha be wul ha do be ala sarde no wala ha ɗum no no wala ha ɗum on tija mi halande an janggal hakkude men no wanoni joɗɗa depuis woni an dal men téléphone joɗoran hakkude men ko liggeɗe ron ka liggora ha ngoɗa ko jamma tan mi jippa mais maximum hay si ko journée goto meɗa wala probléme vraiment min mom ɗo ɗo boy vacance o fuɗɗi welde a waɗi arde kadi mamuna hono annoso non ay gal wayde wa kakay mum mais gay weli rek kule dindi rek wul ha way wona hunde wote boy mais gal wayni sa mi isedi hero mais abon adunama appareil appareil bien ma attention non o mata holle sani ha e ko be mbo holle sare de ay mo anda ko won kada hal ay ewelanima ni kam be ko wono marke mi wiino marke boy boy larna do ay kawi afare boy o an kam wala hunde wala hunde ya musonde hawri e yiyal ha wono wata parce que ande o ko yakani o no ranga ɗum ti non si ana yakam boy amuri adine yaade apare o bata apare e ankala hadi gerga bala anda ho ana no be bokande ana ya kule wi bo hana mo yaw halde yo holo mi ko gadana ko fatta mi an ko surprise ngaddan mami woni sahe ala fol mi no heedi be mi andi kala kan da ala hay probléme ala fol ala probléme no boy mako do apare so ay si mi heba no to ha yoni Maaleykum salam. e paara raja jobbere gara To jahamin? Mi yeyani. a yeyen Ha. Mi anni joni mi ara joni. heno mbaɗaɗo mbiya yeyen E hono ban? debbo baña guuɗe maɗa ɗe kolorɗa ɗe piiɗe ɓuura pi hono ɗe bonnaɗe mbiya yewe An taw ka jalni kam. Min mi sikono wodi ko biira kam. Gure de mi e de hombo wodi de wona min. Hoto de keɓere wona ɗo jeygol ɗo. An ko a mettu kara hano an jeeyoɗo mi haalama hunde wore jeeyoɗo ko laaɓi gude. Mi yeyani ñammide. Jeeyoɗo noon ɗi foti ɓornade gude laaɓɗe.
jiiɗo ɗum yo welane ɗum ko ɗum waɗi a yimɓe ɗo jaha yaade seeɗen ɓe wona ko baɗani ko laaɓi min komi laaɓa ala yo mettere kadi an ko a metto mbiɗa a wela haalata ɗuma mbiɗa go hara wi sappo ya a sukar an ande an ko a sukar ya mettere ma karande an ɗo wiɗa yaade jeeyoɗo yana mi ko ɗumante sappo o hewde haala muɗum de ayde mo haali go wiɗe neɗɗo on kam ɗeɗo ɗe kam no ɓola mettere ma karande a haali go wona a yahniro balde na a yahya toon awa calminana kamɓe mi yehi to boutique to mi soda carte mi nodda baba awa no muna sonno yama no muna soni no ala problème boutique muna ko tamba galle ro mbuga min andi mi wawa yakante hoore am awa e ala ko boya e la boya ok à tout à l'heure ok à tout à l'heure kalde dabaje de wala la reari o moy yanta o reyi selip yini dode ay ma selip eyo kamba den ara ba hono adora mi ma selip bi sada bi ma ko kendeji neddo jogi do wana ayina la selip ko wedi ba do kam ton na nanganam nangu do rawda afondo mi nangana ba selip aji rewbe arno ko an selip e fiyon mi je ha selip aji hoko wana fi an on ko debbo kaldan walla ko gorko kaldan e no wana fi an ayi mi halima wana fi an e ba an han wadi go gilam mi ari Dakar do wadi lawol goro mi yima an tan goro ano yaada an do jaada yo ano yaada herew mi yirani ma debbo yo ko debbo goddo kala surtout no ande ma rajjere o do harat e fada yewom an ko afonto kam an mi laano ko abik e fiyodo mi je ha selip aji rew e mina maye debbo kala wadante debbo wiya ka wada abo abor rebe wadanta be dum mojina homi yaade biddo ma mi jogo do galle data galle min sindila hey daldam hey afondo min halan hal ko min ballira hey do madere gallo dal hey oyru immoro wayo hey dal be mi mu ko amate hey mi ganya mate hey andu ko batana hey daldam min halan hey mi ganyarani mi atini ma bikkon he hakuna mala ɗum wadde on maayi onon duuɓi noga tan ta on maayi neɗɗo haɗi bom ɗala jeeygu ɗum ɗo ɗum kam Dakar yeraka aya silip welanade ko bimi o komi pulla o ko e kadi mi saɗa ko golla andu ko battana hunde wore mi haalantama mi a yawata ko kam de mi haalama ɗo ko Dakar o ɗo wona fuladu woni mettere ko fuladu hey min wara yawmde min awi kam mi lawlinta joni joni bon an mi yawlintama a laarima min komi yawrere an billahi an mi yawrere anan ɗum min mi yawrere de a wini an ko hey mi yawta hey e an hombo biran hombo bangel mi yare lammel hay neɗɗo a timmani
immora toño toñe hay ko feccere neɗɗo o wattu coupé courant o ne santare mawɗo gorko ɗo waali fanina mi laara o mawɗo ko kam hoko ana o mira lemi kam mo leemima horo mo leemima ode am ori ko gati bambo lemi kam to kuuba a yetti allah woyto tuwo mo leyma kono mbira ɓiɓɓe dogoni kono mbirani gorojo mama tawol ɗi waale on ɓe mbirani kalna haalanaji mbaɗaki onon wano jalla mina haalama imona ka wimo e laltam atamɓe yan onon mbi ko hunde ore a yiɓe rewɓe bayinama na onon mbaɗi ɗon e gare janno omoɗo wonde momoɗo metta kala ko ɗum wadde o mboyaraduɓe ɓiɓɓe dongoli jobbo ɓenɗa ko natani mbawi jeygol ɓe ɗala jeygol ɗalat hoora feere battede yo waɗa feede hay ko waɗa ɗo teppere ha kawla waala ɗo an ɗalat kadi ɗali wara yeede Dakar hottaka neɗɗo yaha lawol muɗum go so allahu lamɗo e jaaɓi ɗum mbi ko ali waɗi kam ɗum ɗo oy wa kine hiya no inna nandi e pullo de min koye pullo ke hare no wa noon he ɓiɓɓe fulɓe kay ha hew e comme mi musidɗo moɗon arandi onon kayen kisa ko Dakar ɗo on mbela hetinde kono a yiyat joomon tan to guire ɗo ganda ko pullo ha he ha ɗon kono e gara oto ɗo koye ɗum ɗo ha no ɗum ala oɗo kam ɓaran ko e musidɓe Allah waɗi kam ko e musidɓe garega ɗo ɗum nani ha he ɓaran ko e musidɓe kay ko on fulɓe no amni gelonge joni adda tan temeɗɗe nayyi ha temeɗɗe nayyi goɗɗi kala ayi goɗɗi kala ɗini ha goɗɗi kala ɗini ka ayi oɗo ko temetare kono ka ustuɗum taw non oɗo noon ko temetare ngal Allah ha ko e musidɓe ɗam min somi jogino kala mi solanno ɗin ɗo kewi ha no ɗum yala ha oɗo ustuɗum waɗo temeɗɗiɗi lammi temeɗɗiɗi ha oɗo wawi moƴƴi temeɗɗe ha woni teme jeegom hoore ƴe hare bimi yo ɗo ko ina bimama non waɗɗo on bela min ko jawo jobo jawo wona ayi min nenan ko jawo yetta wona ayi min jeehi bimi o on jarama nan bimi o hare ɗo ko ni hare bimami wona ayi hare jobbo an kam ko min noon toñi hoore am min yeyana worɓe min ala ɗo rewɓe ɓe yaade ganda worɓe kam ko jaga jaaji tan koɓe mbiyata otoji jaga jaaji ko ɗum ko liggima ha janggi han on sumani weeri janggi han okkoya ɗum rewɓe wona ayi ɓeɗo bom ayi ɓiɓɓe fulɓe ko hay bom ɓe mbaɗani wa haali kay ɓe kaldaka sa hare koni watte ƴey ɗo ko noon selek hey taskima waddoyde yo ami ɗum momi yombiɗi ɗum kay ayi ɗum piw 3000 ɗum piw jahilande séri kono min ɗum piw jahilande kam andu ko jahili kam sorti o rowanin 5000 francs hikka 10 000 min hono guittanmi 10 000 e sorti ñalal goto rek 10 000 francs pourta serande min hono guittami ɗum kono min mi arango kowo fot andude lam joni honi mbaɗa an tami gokkowo min noon mi arango kowo honi mbaɗanmi joni noon wayino wa il faut mi wiya ɗon kay dare ñamjoɗel innam subhanallahi he hare bimami ayi fulɓe hewɓe keddima ɗo han korani han kono ni wiye ko waɗa ñamjoɗota ko koñ puloje koñ oɗo kam mi anduno ko a pullo hay hunde min kam hay hunde ala ko bimi ha he min ko mi yeyanni tan ha he ɗinin ɗo
mi andama hey e ɗum moƴƴani je mi andama to aba arga ankalan e kono ni moƴƴani hole ay ƴe bimi yo ɗo bimi yo hey ankala wara waɗanni hey ga ƴe bimi yo hey wara waɗanni hey ayi hawri ayi e hu ayi ɗo hawri hu e hu bimami yo hey ya mi o ko rimagel ya ɓiɓɓe dogone ya bimami yo Dakar yeyala min kam mi hoora neɗɗo no rutoro horɗo ya kala jeegol kam sallahu lamɗo je min kam mi hoora ala ko ɗaɓɓi Dakar ɗo pus Dakar wonta ko hay ay torto balde pasan pasa hoora o salima neɗɗo wakkili waɗa teppere haa ɗo maayo yo kono wonta ɗo Dakar o si allahu lamɗo jaɓi ɗali ɗon ɓay ɓe cohla nde ɗin ga gasa ɗin e gure amde mbiɗi mi fadi debbo wala ko aɗa wullani oɗo men bulata wona ko mi heppa a heppa bawnala ala wanni kadi ɓe gañanima oɗo ɓe kippmaɗo to ɗi gori arfa to gori arfa wona ko ɗum mbiɓe puɗɗomami ɗo haalande ɓayra a wela haalande tuman ɗo wiɗama go hara wi sappo paalemam ɗo wiide so a yeyannano a yakran yof jeeya ɗon toro gandu a ko yiɓe heewi yimɓe walla ene jeeya asre walla ene aɗoma sandaga ɓaɓe ɗo gandu aɗa heewi yimɓe ɗoma guittata teppere mana goɗɗo yaaɓe ho yimɓe ɓe a luukiron go yimɓe garab wallama jaaha jeeya arfa ɗo gandu a ko bandiji ɓoli gonɗo ɓeɗe go yoɗi jongui ataya ɓe ɓe gandu a barade mumen jippatako ɓe dawani ɓe ƴeŋani ɓe kindaki ɓe jippaki mbiya ko ɗon jeeyoyta mboyma encore worɓe kippe si worɓe kippaki ma hoko hipporoma wona rew jobbo rewɓe kippima a suusara mbawi noon ma wiide go ara wi wulurani mbiya ko rewɓe kippima an woni gorko puyɗo an min mbiraɗo mbiyaɗo an koɗo mi wanna min nan andan min kay mbaɗa hen ngol yo so Allah jaɓi mi hoorat Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maimuna. Ala li. Halo. Alan. Tanya lah. Yafta. Tentang. Yafta. Ko anda won? Minta won. Halo Binta. Binta, ko yafti nante. Wait. Binta ya da ko ma do. Binta da. Ba ko do. Ma ko me hani am bula bata ma illo. Na ko sakan dai. Fal mo do. Farmara. Moto wanto. Fal ma hin to jodi Binta da bare. Be ja han makira ala do ma haydo. Ay, min do jodi rek. Mi hani fal ma hanno boɗa mi jaade mi holla ma sare sina a wonan ni do ha ko rata ala gonda sare. Sino mi antara sare de Ha? Ay de tenkina kam de. No, boy mi tekin dawa ni. Mi tenkina. Jawal mi yaade ho mi holla ma sare na. Do mo ne ha mo ho ha. On jaara ra sabna de andi jikko. Ki boy mi tekin dama de parce que ko madala ko mi yaade he boy. On jaara. Boy surtout hande festival o hande fuɗɗo hen no artiste ji ɗi piɗin ɗo Youssou Ndour en Baba Ma Dabi. Youssou Ndour. Min kay mi falno yide Youssou Ndour. A falno yide Youssou Ndour? Anda ko hana ko belana ɗa yo min gumana ma hen. Sabrante tijja minen ganda jikku muɗum.
ti jawo hana ko haalta ko hana ɗum watta min kay mi wonat ɗo min tun ɓoɗo farmata ayi jooɗi mi min waɗa manipulé ɗum an ɓayde ko ɗon jiiruɗani joni yaado e makko way eɗen gandodiri de hunde wotere rek mawa mami haalande an natta boni an artita boni ɗo kala mi sosoɗnode mo ko ɗum ɗo sobranta mine andima o woni andanima way min mine andima boy ɗi sa wallini ɗa mi o kala ɗo jaade wallinta ɗum tant que a change aki mi wallinta ɗum mi change oko change a change ma hande mi wallina ɗum oko change yam an andi koni hana aɗan mi haala wallini sa ɗindi kalda min jon kikiɗe mi aɗa après mi jaha ay ala probléme min de ko ɗum dawmami wiide an natta boni an artirta boni sobranta nenam yalti babam yalti o min rek wonɗo te o ko koɗo woni anda hay hunde ɗo ko galle am woni ɗo ɗan ɗo mi andade a waɗat toya ha paɗa jaaha hay hajuji maɗa jon mi yahat après mi kikiɗe mi ara jahen quoi eyyi après kikiɗe voilà taw ɗo hawra lohima bari après jaha eyyi ala probléme amoy ay mi fale to mi han soare fale ma param wa ko mi han ay d'accord ala ko allo Ibou hono hen jam tan noy wori ko nen a ligginta mine ɗo mine ara joni mbiɗa a foto mine ara an binta mi ema jangonam gurɗe ɗaɓɓaɗo jaara ne an heewi ko ligginta mi wontu jahma heewi ko ligginta liggina mi ema jangonam gurɗe ɗum jaburoɗa kam mi binta ne an hebbini ko nen mi yeehi kajar hoko ya kajar hoko kare wona made e hoɗum on tan ha nam dole ya binta kare wona accident ha nam dole kono ɓerde am de ɗum mantini ba ha nam hoɗum waɗi binta la e kare wona accident ha nam dole an kala ba ɓerde am de koni ɓerde am de ɗum mantini ha nam dole binta kay fama ko ma mi andara famarede mi andara famo walla wona ko ɗum mbiyatno mamini ɗe biballe ɗum mbiyatno mam binta hora binta ɗo woni waɗi yaha yergu yere mbimami ha ɗon kala ko Dakar yaji si Allahu lamɗo jaɓi mi ɗaɓɓambo ha mi yirambo yergu mbimami yergu hammini pambo ha billahi ha mo dame si Allah jaɓi faɗa yergu wara lepp o ko ɗanta ko o ko hora faɗa o no
C'est pas possible. Ko metti bi nan. Wah, jualan. C'est pas possible. Orang kayak mana? Itu dia mana itu? Ako ba nang ginan ginan nya wam man odda no wona yino ko nen andi ginan no kom nen andu no rew ko di baro no ka der rendez-vous on garta dal goro o jaha yaade tula jodi no wona yino an kala anan min ko an tampara wona yino nen andi ginan no kam tay don ay jengi don be do watte jaay taw soirée fukki musa awa ajjenna non mi taw mi nyala ko mara tew taw restaurant wala problème ajjen got to love you. Binda wala abi mi amado ya so ko diga Bebe, hani wana be ba ma ke habs. te no mo ko para ki be ko ni Ya na bi na be tin habs be mo be mo be la woni. suka be jon ko suka be kita ko wala mo be kita Ana am ana ni ko ma ko jamal handi ya mo be waso mo ta play mo jadi bawa pun dia kan dia tak boleh kan dia suka dengan bang sekarang ready Bida wala amadi amadi asal ko di garde Mi hani barat be ba ma be tin habs be ba san be gara. ye ko suka be non ko raga hidade ni Mena ko mena kisa ko amen o ko mon be ganda. on kay maw be kay bara hidi ko do suka e bara tin ko ni e bara hidi ko ni halalo ada hira bida Omar wana wana pati galle asiko no hono nangara e Dakar ko yaji go tila ile mi ima nema ne la maro ki ligina ma ana wo fara be ne bo paru ne na ma ana abro kon cukal mina ne wa rawa bi man sa Allah jabi hal ko ko e ngara sala jabi
on non ko mi hetinima si a falama rewɓe han a fada ha mawna anani ɗum leɓarani ha o ko ɗum leɓarani mbimi min andi ko ane jagui karate kono min salla jaɓi no jogui lekki karate fata no anda haju fata fata o asi horo jarani e ɗo alaɗo jaaha ki karate ma ko min mbatani horo jarani o ar fata fata o a yahani hey e ari noon ɓe ko haaju ma haram neɗɗo watta taw hikel taw subhanallah subhanallah e ɗum yaari waɗi suka debbo cuttinaɗo ɗum ɗo han si Allah jaɓi a wasa kono ha ɗawta ɗum kono si Allahu jaɓi mi tawa mbaɗɗon ha en gerda si Allah jaɓi an on non nde raƴƴere minangama si Allah jaɓi taw rek so Allahu jaɓi minangama an kan en kawra hen ɗiɓɓeɗa si Allah jaɓi Ana makana vangu buya. Anton, hono ine noddu aɗo ɗo ine noddu aɗo mo wire noon a wire noon a wona waɗi munela heɓoɗi one heɓoɗi immono immo dow daro Anton ko hettan mana wondiran ko a kesel e rese kesal kadu akol sa wona a kesel ngel cagayagal ngol batto heyade ga mi anami caga mimi wonan ɗo goɗɗo jadanomin France komin ɓurtam ɗo heɗo mi haalnoma heɗo sa waɗani cagayagal an can sa indema pullode e yettode ma de saabu moɗon waɗi ha ƴiƴam fulɓe pi woni hen han kala mbo guinnaɗa ɗo pulle ko pour jaam ala ko ɓemami ko noon kon mi anami caga wona caga ati rewni kora wona mi yiruma ɗo nani o Jamu ayo. Yo, maju wak. Barang kan, kamu lagi kan? Bafal boy, damai jalan. Boy, semuanya kan. Boy, damai lagi dulu. Kamu belum kan? Oke. Boy. Harus. Dah. Wah, dalam rawa. Mi arm yakkan digere ana mi waktu ala jaar. Mi yoga ma dimi, natam nek hali be desis. Mi anda do mi ko do ko ni mi anda do ko jada no mi o bi kam do. Bas. Awatar dana basi ko. Natam hali be desis mi anda do. Awatar nan taxi mi natama. Okay?
on mi yahi haɗo mi yaha naata harude mi landiɓe wi ga yo ɓe jeyani on boy humpimo jango monima o fi murima ɗo mi yahi ɗo ha mi ɓawo monima o fi mi yiyani mo mi ko jango mi sosoto yaade hoko neɗɗo wiya joni hoko naɓanɗa ɓiɗɗo janano ron ganoɗa ɗumantinani bofuɗa min muroyno min mbino mi yahani concert a dani en ɗo none ka inde am ɗo iboni ɗo maire neɗɗo wiye redni hen sukaɓe rewɓe jango wiye hoko kadi nda probléme jembo ale